jam hiire moon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe diñiral jaam Abdoulaye Tumbela. En garti ha hande e deftere nde gonnoɗen e dow mum wiyehende Islam pinal fulɓe nde mawɗumen Bathia Ba. Tawi ngal ɗo damal naati ten ɗo ko njuulu e tongoɗe jeeɗi. So tawi korka no wano foof majjiri hande fulɓe saabu naatdeɓe Islam, njuulu kam majjani haalaji. Ko famɗi foof wonko heddi, ene yaaji no feewi wonde so nangi fuɗino fulɓe darotono kuccire e mayre mbiya mi wondiri geno, mi wondi inde geno gila e puɗal ha e muhal mi waɗata ɓeɗo gueɗe ceeɗiɗi garoji. Goo mi fenata, ɗiɗi mi toñata, tati mi wujjata, nayi mi hulata, joyi mi dawata, jeegom mi taƴata e ndam, jeeɗiɗi mi jamfata. Ko ɗeɗo gueɗe jeeɗiɗi mbiyete kaɗiɗi fulɓe nden ɓe naati Islam ɗe mbatti wiyede harmeji jeeɗiɗi. Haram e ɗemgal Arab firti ko haɗa, ko ɗo fulɓe mbi harmejam jeeɗiɗi wona min, harmejam jeeɗiɗi mi wiyanno. Kala pullo mbiɗu ni tawara haala ka ina tiiɗi e mum ko gonga e mum. Ɗeɗo kaɗiɗi jeeɗiɗi fulɓe kaɗani tan e kuccidde mbuɗu nangue kañum e julde. E dewgal so jombajo ina juuritino kondi ko semedɓe jeeɗiɗo ɓe meɗani suutade, ala ko haali kam serede kewi lodde jomum walla mbiyen juurde mo kondi. E on tuma wiye kondiji jeeɗiɗi ɓeɗo jewɓe noon eɓe pooti wurdude e worɓe mabɓe sudduɓe ɓe, paggudi e mabɓe jawdi, ɓesnidi e mabɓe, yantudi hen eɓe pooti andirede kadi moƴƴere needi kañum e welde koddigal. Ko noonne so tawi eɓe duwono neɗɗo naɗɗo e jawgal kesal ngam yo dañ sukaɓe, fulɓe gadorto ko ɓiɗɗo debbo. Yerodoro Diallo wi ɓe mbiyata ko dewel e gorel, dewel e gorel ha wona sappo e joyo. Winden ko yiɗi hollirde ɗo wonde debbo wonano sara e rendu fulɓe, kono min mbiɗa jogui hen yiyande wonde ɗum woni tongode jeeɗiɗi. Sappo e joyyi waddani sappo e nayyi, ko ɗum addinimi sikkude wonde ɓe mbiyanno ko dewele gorel, dewele gorel ha wona sappo e nayon. Ɓiɓɓe jeeɗiɗo rewɓe, ɓiɓɓe jeeɗiɗo worɓe, wona sappo e nayyi ɓiɗɗo. Ha hande ko tongode jeeɗiɗi fulɓe malnortoɗo. Tongode jeeɗiɗi ɗaccani hinde subalɓe e yimɓe makko wiyetede Balla Djirel, mawɗo Gella e Ali Fall, andini en wonde nde Kumba ɓinguel jaltaɓe jiwɗi nde ko jeeɗiɗo ɓiɓɓe jaltaɓe woɗɓe garno jamdi. E dow ɗum ɓe jinno ko hadde Balla Djirel ko resde Kumba e nawdemo to suuna e wallet. Tongode jeeɗiɗi kadi ina hutertono to almamagal Fouta Diallo. So goto e ɓeɗo ina fileteno alay saago o natanno halwa fodde balɗe jeeɗiɗi. Ko noon tongode jeeɗiɗi battiniri almamagal Fouta-Thoro. Ko jagorde jeeɗiɗo joomen leyɗele en pilanno walla pollatno almami. Diwanuji Fouta-Thoro ɗi koɗi jeeɗiɗi, kanji goni Dimas, Thoro, Law, Yirlaɓe, Bosoyaɓe, Genare, Damka. Won wiɓe wonde Dimar walla Dimat wona diwan, ko heddiyaɓe watti diwan jeeɗe ɓiijo. Won wiɓe ala, Yirlaɓe heddiyaɓe ko diwan goto. Won jagguɓe kadi wonde halayɓe ko diwan. Won wiɓe halayɓe jeeya koye Law. Feccude diwanuji e tongode jeeɗiɗi
jalimatu leydi Hausa ko adi ndengol leñol narare e nder Islam. Hausankoɓe noon goddani no feewi fulɓe, ɓe mbiyanno diwanuji ɗi ko Hausa Bahwai, ɗum firti ko Hausaji jeeɗiɗi, kanji goni Kano, Rano, Katsina, Saria, walla Sasuyu, Gobir, Daoura e Diram. Ina yaaji wonde ina jeeno e kaabisaaji Seifu Umar Tall to ngoodi seeɗiɗi. Nde wonno bayde omo jannga, omo wondi e baydaaji goɗɗi e ɓe kewno yamireede yo ɓe ceenoyi. So ɓe ceenoyino ɓe ngarti, kamɓe fof ɓe ngartide bahe maɓɓe leɗɗe ɓe pukka haa heddo Seifu Umar Tall. Kanko o artonno ko omo wambi juuɗe caggal omo rewi e maɓɓe. Waɗi sahaa gooto baydaaji ɗi mbi kala nde Seifu Umar teenaani maɓe kaalan ceerno. Nden o waɗi ko heewno waɗde baydaaji pelliri haalande ceerno. Ɗon tan ɓe njehi to ceerno maɓɓe ɓe njumimo. Ceerno noddi Seifu Umar naamndimo. Seifu Umar wi kañum teeni te addi waari mum. Ceerno ummi noddi baydaaji ɗi fof, naamni holno ɓe fonno wonande kamɓe keenoynoɓɓe. Ɓe njaabi e daande wootere ko min njeegomo e yentude Seifu Umar Tall, min ngoni e njeeɗi ɗum. Ceerno wi jooni noon goore mon fof yo ƴeftu waari mum. Goore maɓɓe fof ƴefti e waari mum, woni bahe jeegom heddi ɗon waare wootere. Ceerno naamndi mo jeyi waare heddiide ɗo nde. Ɓe ƴeewdiri caggal ɗum ɓe jeewi Seifu Umar. E dow ɗum ɓe kaawa. Eɓe nganndi wonde Seifu Umar teenaani, kono noon ɓe ngalanaa ko ɓe njii ko hay faccir woor. Ceerno wiiɓe tan ko Seifu Umar teeni no maɓɓe ni haala maayi ɗon. To ngoodi jeeɗiɗi noon wonaa fulɓe tan kuutortonoo ɗum. Ina heewi e diineeji walla e laabi ɓoyɗi kuutortonooɗi ɗum, yotten yeru diine Islam. Arabeeɓe ko adi Islam ina mbangatonoo kaaboowol laabi jeeɗiɗi. Ɓe ndogannoo Safa e Marwa ko laabi jeeɗiɗi. Haa jooni juulɓe ɓee mbaɗata ɗeeɗoo geɗe ɗiɗi ko laabi jeeɗiɗi. Weddaade kaaji to Mina ko jeeɗiɗi, werlande fof kaaji jeeɗiɗi. Simoore adiinde kuddetirnde ɓuraano hono faati aayeji mum ko jeeɗiɗi. Asamaanuuji ɗi ko jeeɗiɗi, wiyaama aljannaaji ɗi ko jeeɗiɗi, jayli ɗee kadi ko jeeɗiɗi. Tonngoode jeeɗiɗi e nder Islam ɓuri laaɓtude fof koye simoore Yusuf. Oɗo ko cohonooɗo kaso, o watti firtude toon koyɗi e ballal Allah. Waɗi sahaa gooto laamɗo Misre ndeen hoyɗi ene yii nayi jeeɗiɗi payɗi wondude e nayi jeeɗiɗi goɗɗi pooƴƴi. Ɗiiɗoo nayi pooƴƴi ñaami nayi jeeɗiɗi payɗi ɗi. Koyɗol ngol haaɗaani ɗoon tan. O hoyɗi kadi buraali jeeɗiɗi kecci wondude buraali jeeɗiɗi goɗɗi joorɗi kos. Ndeen o finii o huli. Nden laamɗo habraama wonde won gonɗo e nder kaso firtoo koyɗi, o wii yo oon addoye ko yaawi. Nden Yusuf ari firti koyɗol ngol koye tonngoode jeeɗiɗi. O wii yo ɓe ndem fodde duuɓi jeeɗiɗi. E nder majji kala ko ɓe coñi yo ɓe mooftu so wonaa ko ɓe ñaami. Caggal ɗum maa duuɓi jeeɗiɗi goɗɗi ngar wondude hokkere bonde. E nder ɗiiɗoo duuɓi jeeɗiɗi yo ɓe ñaam ko ɓe moftunoo koo. E nder ndeeɗoo hokkere heege boŋnge waɗi diggotooɓe heewɓe ndogani Misira. Ko ɗum ɗoo addani Yusuf totteede gardiiɗo jaagorde. O eggini koreeji makko to ngonnoo, o addi ɓe Misira.
tongode jeedi dinde reddi ha memi lawol tijani ini biya in jogli goldo lawol jangudi jawr hatul kamali laabi sappo didi wala sappo go so tawi ko tentu kala jiddo rewde sahabaabe fewbe be ndewno do yo jangu jawratul kamali laabi jeedi tongode jeedi dinde haadani do nder dine chrétien so aduno ina firto wala ina gasa wala so ariye gasde wala so darnde ina daro halisa go wada male male de fof ko tongode jeedi di won ko be biya tabbe jeedi di lihe jeedi di ko dum do pular he wiide ha bout fal wut lehe wala boluji jeedi di ledo gede fof woni koye timore wattindinde e injil wiyetende révélation virnit walla wahyu yahuden ne kedani caggal e tongode jeeɗiɗi nde timore lasli jomiraɗo tagi aduno koye balɗe jeegom o fofti e ñalawma jeeɗe ɓiijo islam tabirini ɗeɗo balɗe jeeɗiɗi kono ɓeydi hen wonde allah tampara safino fofto ɗum ɗo fof waɗɗani tongode jeeɗiɗi tongode jeeɗiɗi ina jokki ha joni ngolɗo lawol tongode jeeɗiɗi nde adi dineji tellinaɗi ɗi wonko aade yaari e innirti kawisaji jeeɗiɗi wonande aduna ɓoyɗo pyramide mawɗo to isa woni ko misre sardin belɗo mo babylone woni ko irak sanam mo rodes woni ko grece galle lampa mo alexandria woni ko misre natal deus gondo olympia gore genuji yimɓe ko grek juulirde artemis woni ko turki yanande wonde halicarnassus woni ko grek tongode jeeɗiɗi nde salima haddoɗode joni nde yettima ha e lawol murit ina yaaji wonde nde sérigne touba yaltina sénégal weddoya gabon nde woni toon ko duuɓi jeeɗiɗi lebbi jeeɗiɗi jonti jeeɗiɗi e balɗe jeeɗiɗi tongode nde eggiye makko fo yeɓɓi ko sérigne fallu wiyama kala jettuɗo saɗal dari e yanade sérigne fallu haali laabi jeeɗiɗi e sérigne fallu jurom ñaar sérigne fallu kala ko ñaagui allah o jaabante juma mawɗo touba o jogui ko soroji jeeɗiɗi ceerno bacci ba wi mi gasnani windude e wittude ko fewri tongode jeeɗiɗi ha halifa kuɓal muriɗen hono sérigne siide moctar mbakke yalti aduna ñande jeenayyi lewru goɓiru ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeetati ko oɗon noon ko oɗo noon ɓuuri tabitinde tongode jeeɗiɗi nde e lawol murit kanko woni ɓiɗɗo battuɗo jeeɗe ɓiijo sérigne bara mbakke jeeɗe ɓiijo halifa cheikh ahmadou bamba mbakke o fiila khilifagal koye lewru jeeɗe ɓiru o woni kilifa duuɓi jeeɗiɗi e lebbi jeeɗiɗi yanti hen ko kanko watti soroji juma touba mawɗo jeeɗiɗi ɗi gonno ko joyyi tongode jeeɗiɗi nde hutorama to banggue dawrugol hoorejo nden sénégal hono abdoulaye wadde e rima wadde e wuuro dakar ngo le sept merveille de dakar kawniɗi jeeɗiɗi dakar yimɓe inniriɗe le sept merveille de wadde à dakar wadde wino ko ɗinɗon mahanteje kawniɗi jogori wonde guesa pinal dakar le parc culturel de dakar o heeɓi gasnude hen e ko timmi ko goto on woni le grand théâtre national kono sénégal naaɓe
jabanu daccude mo timmina tongor jeedi nde laamu makko be pollimo nyande no gasi joyi lewru tarbiru hitande junnaaje didi e sappo didi ko dido kawniidi jeedidi e yande makko Abdoulaye Wade yinno wadde e laamu mum go le grand théâtre magorgo mawngo didi l'école des chartes jangirde fannuyankewo tati l'école de jarticecture jangirde ko faari e maango nayi les archives nationales moftirde kayitaji laamu joyi la maison de musique galle gaati jeegom la bibliothèque nationale deftir ngenti jeeɗiɗi le musée de civilisation noire galle niisuuji ɓaleeɓe tongode jeeɗiɗi nde ina gasa so aduna o ari e gasde won jagguɓe wonde aduna o gasata ko hitande ujunnaaji tati temedde jeeɗiɗi e capanɗe jeenayi e jeeɗiɗi woni 3797 won jagguɓe ko nden aduna o jogori ngal e tugnade dow ngooɗo miijo e nder ndeɗo hitande won saaha wonno ko hitande 2018 nde deftere nde windere nde aduna o heddora ko duuɓi 1779 ujunere temedde jeeɗiɗi capanɗe jeeɗiɗi e jeenayi ha hande de tongode jeeɗiɗi nde ene firliti laabi ɗiɗi e nder tongode ɗiɗi ɗe foof nden ɗon hitande ɗon e duuɓi ɗiɗi paali ɗi hono 2018 ha e 2020 duuɓi ɗi keddoto ko 1777 ujunere temedde jeeɗiɗi capanɗe jeeɗiɗi e jeeɗiɗi ɗo nde wonti tati joni noon holi mana tongode jeeɗiɗi holko tongode jeeɗiɗi nde foti firtude holko addi tan gila aduna ɓoyɗo ha heeɓi kesa yimɓe ina nanti e tongode jeeɗiɗi ndi gacca ha holko addani diineji piine aadaji hutorade tongode jeeɗiɗi holko waɗi tan gila dawa dawi tongode jeeɗiɗi ina jaali e dow tongode goɗɗe ɗe mati won sirru gonɗo hen won wiɓe ko gueregue en foof gadi hutorade limore jeeɗiɗi kala ɗo pinal gueregue haala noon pinal misiranaɓe ɓoyɓe woɗɗani ɗon gati tabiti e dartol te haali ɗum ko dartiyanke mabɓe mawɗo hono hérodote gandiraɗo baban dartol walla bamum dartol wonde gueregue naɓe ina jahanno leydi misira hanki gam ɗaɓɓoyde gandal gueregue naɓe mbi limore jeeɗiɗi ko timmal ko kewal ko potal to banggue sirruji diineji mabɓe ɓe ɓeydi hen kadi wonde windere nde ina taari ɗum koode joyi yantude e nangue lewru hawru jeeɗiɗi ɗum ɗo woɗɗodirani no fewi asamanuji jeeɗiɗi ɗi ɓurano haalata ɗi won wiɓe kadi tongode jeeɗiɗi nde mofti ko polgu e yakare eɗen mbawi wiide enen ɓeydude hen wonde neɗɗo timmata so wona wonde e gueɗe jeeɗiɗi ɗe hen goni hoore goo ɓandu ɗiɗi juuɗe tati juuɗe ɗiɗi wona tati koyɗe ɗiɗi woni nayyi hawre jeegom gueɗel battuwel jeeɗiɗi ngel ganduɗa ko kanguel serdata neɗɗo e kullel ko hakkille nden noon ha joni ko limore jeeɗiɗi nde woni timmal wonande neɗɗo ɓeydade ɗum ɗo ñalawmaji ɗi ko jeeɗiɗi ete ɗum ɗo koko tabiri eko ɓuuri hewde e piine aduna o kala pinal rokka
kala nyalawma indi en sahaaji non sabu diine woni yimbe gacce inde mumen detta inde yimbe addube diine o e mumen fulbe ndadani e dum do dum non bandiraabe ci dum musse be seylabe Allah jaram won jaram do katten hanen woni so Allah jaram